sen ngari noon ha e leydi Nioro jewtan ɗen ko yewtere Alhaji Oumar Seydou Samba Kala nani ɗo de ɗo wiyete Sagalare Hammadi Pati Pulo Sirkulari Bambara Pulo hulɓina hulani maga ɓeydi ɓallade joni nder wiyete kala jombajo kono hoɗanaɗo ko Hammadi Gimbay Bamba Gimbay Ousmane Gimbay Mamoudou Gimba ɓe ko fulɓe waɗaɓe lebol ngol ñande tannaji jibinede ham boɗeji duuɓi temedde jeegom ko jaareji biyeteɗo ceema ko jee ene yette kuwati on saaha kolli jettaki leeɓi nayyi jaranno koye leeɓol gotol bamarakoɓe juru kelle wolde nde boni hakkude bamarankoɓe e fulɓe ko wiyete karta amin jogui ɗon ñale saygue jibini ɗon ñale wuule e nder wolde en nayyi ɗi ne jirlo naggue gue yoɓordu fuusi jibini ñale ngel ne ñuuña yummone ñuuña ñale ngel ne ummone darone yana yummone metto wolde nde nayyi ɗi ne jerƴodira o weeli jaarejo o tanni ɗo o yi Saygalare nde ham boɗejo yonta noon ɓamti leyɓol ngol kan mi wima so neɗɗo yiɗa fiyede garam place uji Nioro hoto haal konngudi tati de Saydou Kane ala kalis ceerno haadi wona ceerno Samba Kane wona moƴƴo yimɓe nde fiyeɗa ɗum kay on neɗɗo yewtat ɗum garam place yiɗa fiyede kam bawɗe ma kawrini kam noon albarka bisimilla mo taƴani o albarka teddungal ngal Seydou Yagoubou Mamadou Oumar mbiyama albarka ñande foof albarka 90 o 2010 o 3 millions 900 mille kanko Cheikh Oumar ko dada Maysil Mansiré Samba Dembali Moutar on naati Nioro mango ko en 1852 o wari Mamadi Kandja bismimo o woni ɗo ha Ñorankoɓe ɗiggini Fatiya Mamadi Kandja are makko wimo Cheikh Oumar o winnam o wi eywa a ƴewata hoddi ko ɓamɓe mboɗo hoddi ɗo e kagurankoɓe kartankoɓe e jawrankoɓe ko leƴƴi nayyi o tawe Nioro kanko Cheikh Oumar pullo carte jawanno carte masisi e kaguranke e jawranke o fewniti kanko Cheikh Oumar o yoddimaɗi kamɓu dimaɗi kamɓe o yaltiri Nioro banggue funnari o ari wuren wiye Guide Binne ɗon wonno keerol jawrankoɓe masalankoɓe o yoɓe kamɓiɓe kamɓiti on saaha mo andi o meeɗi arde wuuro jawrankoɓe capital mum wiyeteno ko Diara o jippi lamɗo biyeteɗo Beleng Ali lamɗo no jogui ɓiɗɗo gorko no wiye Mamoudou Wali on walde Cheikh Oumar e nder suudi balɗe tati o nokke Cheikh Oumar hoolare o are bammakko ba o yinnam o yimminde oɗo ceerno jiimi tan komo juulamo wirda o ɗanota ko jamma a wiyata yo ñagonomi inde Allah weedi bereŋali are Cheikh Oumar o wiyamo de wiɗiɗi ñagonoɗa ɗe minda Cheikh Oumar wimo ha weeta weeti Cheikh Oumar windi talkol winda kokkaɓi e gorko so wolde dari yo wat talkol makko poos banggue ñaamo so fiyande iwɗom banggue ñaamo fiyande alami gueɗal iwɗom banggue nano fiyande alami gueɗal dariɗo caggal makko fiyande alami gueɗal jaaɗo yeeso makko fof noon ko maayo sono mori wuuri so Allah jaaɓi nami artuɗo so inde Allah nde wayi ni ko almudam komi ceerno makko mi fawamo yoɓami o naadino wonno hakkude makko e jawrankoɓe o woni ɗo no fanno ko ceerno makko ne Abdoul Salam ene ummo Guine Abdoul Karim on hawre sellani o ɓenni mo yaa hijjore
warti noon ha guiɗi binne o namni beele bereng alini wuuri ɓe mbi beleng alini wuuri o nule jawrankoɓe yo gortawa mo guiɗi binne nulal ngal yettiɓe mbi ɗum ɗo jarani mawɓe ne jaa yo sukaɓe jaa tan keɗo kokkani garta ɓe limi temedde jeetalam ngal ndimamu afo jawaranke jawaranke Mamoudou Wali mo Cheikh Oumar hokkuno talkuro yeehi Karunga Diawara yeehi Karunga e Mamoudou Wali ko ɓiɓɓe baba kono Karunga ɓuuri cuusam ɓe kamɓe dimade aɓe jetti guiɗe binne wiya jawarankoɓe gari jawarankoɓe gari jawarankoɓe gari Cheikh Oumar yalti nder suudu to omo yara koyɗe makko tati somi ɗaccirino on paamani koyɗe makko ɗiɗi e salmuɗo nde o tuggi to o dari hoore puccino jawarankoɓe gari ɓe mbiya ha jawarankoɓe gari o yonon jawarankoɓe biyeteɗo Mamoudou Wali ala e moɗon ɓe mbi Mamoudou Wali noto Mamoudou Wali noto o riwi ndima makko dari yeeso Cheikh Oumar o wi min woni Mamoudou Wali o yaɗa andimi Mamoudou Wali mi anduma mi meeɗa yiidema o yala ceernajo garnoɗo mawɗo mbalduɗen suudu balɗe tati kalanɗa bamma yo ceerno ñagani inde Allah o yaha on wiyete ko Cheikh Oumar o wi ko min Allah ko itte watta garnomi ɗo komi goto hande gardumi koye konu o wol ko garanɗa noon o wi garmi ko yandew diine Allah e sunna nelaɗo so wonko dañƴen guurden so ala ko dañƴen sen ma inaten aljanna o wi amine baba min ceerani haalde haala ma bisimilla musiba Allah nama e leydi Nioro o ɓamti guite makko kanko Cheikh Oumar o daari Karunga Diawara ene waɗi dimamu dimmo mboolu ene sindi bolom simme ene waɗi wutte woli tuuba woli bonde soragori al banggue jalto abugo nango simme ñamugo goro horne ene waɗa jubbi ne waɗi kodoje ne welta omo jogui laasi dabba waɗe ceedam o ɓokkoro yeeƴe ɗe mawɗo kurum batte goro e simme bisnedi goƴƴi toy Cheikh Oumar daarimo o daari Cheikh Oumar kadi wona juulal waktu hay goto e mabɓe majjani Cheikh Oumar wi an hono mbiyeteɗa o wi ala leeli oɗo Mamoudou Wali mo gaddiɗa noddirmi komin ɓiɓɓe baba min ɓuurimo cuusal no gaddirɗamo ni andirta kam noon o wi kono arga e noon o wi ko mbaɗanmi toon o itta jubbi maɗi omi itti jubban ko babam tawri o wi bamma noon ko keefe o ya ceerno koɗaguma boni naltirta leydi ni kada yedda babam ma andu indam tawmi haalanani ɓe bonni haqqille Cheikh Oumar ɓe mbiya waɗi ko boni o ko Karunga Diawara o haɓetaki funtete Karunga ɓittindimagu yalti yimɓe ɓe o yeehi o fuɗɗi wonɗoyde jaareje makko ne wiya jawoy Karunga o wimo Karunga an gonɗa koye dobde Mamadi Kandia nden darde Cheikh Oumar ko ɓi bamma ko fasamani jogui bande dem a salminani ɗum an daara dogguɗaɗe wiyata Karunga tikki a tikkani gonɗa koye dobde no mbinomi on ni Allah andi to ñeñague ndimagu ummi rimɓe ɓen nanan ñeñɓe nodden bou ceerno haadi o taw o ron o taw moƴƴere o ron moƴƴere mbiyamo taal en noddi ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar afo so yooɗi o taw so andi o taw so alɗi o taw so jamdi o taw so moƴƴi o taw o tawdirtinedda ha ɓaare alluji waktu yeni juuɗen o taw huccidde funnague ñaago Allah jaɓa o taw hokkam duwaw o taw arde julle en ruuda fade ɓi ruuda fade ceerno Madani Mountaga Amadou Mountaga nde onon jamanu kanko Karunga Diawara o riwi ndima ngori o tawi jaarejo manam tawi Mamadi Kandia e Cheikh Oumar ne gardi o wi Mamadi Kandia Coulibaly dikko a resini kaguɗankoɓe kartankoɓe jawarankoɓe masalakoɓe min cikkino Cheikh Oumar ummima Fouta ene wakki sasum darta laamu so ari kay wiyande heɓa laamu ngal caloɗa o warma jamma o wara min subaka gottoɗen laakal kono pina tan kokkama elle ko desino tan minen min ngala hen no wittindima ngo yalti yimɓeɓe jawarankoɓe kooti bere ngani mana ɓiɗɗo o yetti Mamoudou Wali wi baba o wi naamo ko ceerno men denitani o wi olono o wi Cheikh Oumar o wi ha o wiya o wiyol ko wino o wi bawa haalani ko boni de o wide ko yende o diina Allah e sunna nelaɗo so wonko dañƴen gurde sala ko dañƴen sen maydinaten aljanna o wi bisimilla makko haalani ko boni balɗe tati Cheikh Oumar ari
ɓe bismi Cheikh Oumar ɓe jooɗi ha tiisu bar Allah yoni tan fetel felli Cheikh Oumar wi ko ɗum woni ɓe mbi waktu yoni haɓe jogui ceerno mabɓe ne wiye Saloum Touré ɓe mbi yo ardu juullaɓe Cheikh Oumar wi yo ardo ardi juulo fewani Cheikh Oumar jappini juulo ɓe juule ɓe calmini o wi temedere deftere ñaawe majjuɗo majjino o majjuɗo ɓe ñaawi Saloum Touré sariya wari Karunga nani ɗum galle mum arin welni fetel mum yekka o yettoyi babiraɗo ba o yinamo aywa a yi o ceerno de o ari ko warde hen Saloum Touré gila e taariraɓe ha e ñaadiraɓe Saloum Touré gila e taariraɓe ha e jaatiraɓe hayso goto men waɗi ko boni fiyetake ni yennetake kanko aro wara oɗo ko e noon o rewnata min ɗum tawata kam o suuti o fayi wuren wiye jabiɓe o yaade temdere lamgal ndimago min yiwtene maccum makko o sincoy toon Cheikh Oumar woni ɗon ha jawarankoɓe liggini Fatiha o warti ñooro manggo jaareɓe Karunga jawara jooɗima lewru datte wuuro ɓe gaare Karunga mbimo Karunga woni nam ɓe mbi so debbo suutima sene yiiɗi suudu mum so tefa ko yo nawtu hoore aɗen ciftore ɗo solen jibiten manam ɓinguel mbaroɗo jibitina ko cegneji mum bohra Mamadou Hadi Abdoul Mamadou Moustapha Amadou Ira mi wima suko hokkade cukako so mawni sakkotako mbiyamo Pullo Ba o wona dimo pasti woldani weli hikkane haɗi mo wuuri abada e oɗon jamanu kanko Karunga jaareɓe mbimo so debbo suutima sen yiiɗi suudu mum hay so tefa ko yo nawtu hoore mum o ko haala woni mi yeywa Karunga a wadde Cheikh Oumar a yalti galle Ba a heeɓi ga Cheikh Oumar abbitta ko ma an abbitta ko Cheikh Oumar minen amin kota min maayi yewen o hikka de mi heɓati ceerno o ɗacca Cheikh Oumar en dawri mana lappi gawri mumen en gayni en dawri askal mana ene jaawi gawri men ne gayni enen jogori dawrude askal o yetto duppi gawri yewtoytoɓe jawre nde gari tawi Cheikh Oumar min tawi gaweje men duppama on duppude gawri ni ɓe mbi Karunga jawan o wi Karunga ɓe mbi Karunga duppi gawri ni kanko mana ɓe gartir kalen Cheikh Oumar wi goppe Karunga en kokkatamo taw ɓe jooɗi lewru ha darti wuuro fadde waggula Cheikh Oumar arani jaareɓe wi eywa minen de min kaaɗi o hikka de mi haɓati ceerno o ari o honi nayi Cheikh Oumar o addi nayi ɗi jaareɓe mbi si addi nayi addani ñalɓi min kawgoto ɗin walla min kirsa min ñamani aynaɓe nayi garino doga Cheikh Oumar wi ko ɗum woni mbi Karunga ɓami nayi e juuɗe amen Karunga rutti woni ñalbi ɗi aynaɓe ñalbi ɗi gari ene mbelni ceerno mumen Cheikh Oumar wi ko ɗum woni ɓe mbi Karunga ɓami ñalbi e juuɗe amen ɓe goppe Karunga de Allah hokkani en Karunga taw Karunga fadi lewru ha datti wuuri waggula Cheikh Oumar arani jaareɓe kaɓɓe puccu men wi ko gaddata ko ceerno ɓuurma wemede ɗum o waran nden ɗo heɓa gawri men o waran nden ɗo heɓa nayi mum o wi muñen ɗe kam hikka mi heɓati ceerno o ari so fini o wudde ñooro manggo so neɗɗo yaltine dawa ladde o wara ɗum labbo goto mana labalano goto wiye Samba Gumala ndimagu mum yaltine yarno ye tufde o felli ndimagu ngu ñande
diɓe ngare Samba Gumala ɓe tawi ɗum dow berato mi Samba Gumala ndimaguma wara o yol barɗo ɗum mi Karunga Jawara ɗo Samba Gumala diwi dow jakka to ene doga diina noon hay worɓe wonande julɓe hay goto yiiɗa wadde ko waynaki Seydou Oumar wari o jiima e pucci ngo ƴetti jogge o jikki joggere nde o suuti o tawi pucci ngo ko maani mbeɗa nde metti o ruttidi Seydou Oumar o yettoyi Cheikh Oumar o winama o wi woto toro ko torodo metti rewde Seydou Oumar wimo Samba Gumala ko ɗum woni o wi oɗo Karunga Jawara kefere kuɗaɗo nde haala makko haala fof mbiya Allah hokkani men Allah hokki men mo gonɗa ko wuldemo mi woodi no waɗi puccam nguni mi waɗanmo ɗo Seydou Oumar wimo Samba Gumala a heeñima saɗa yiyatno ko jammi ko a wondata Karunga kono ka julɗo mi ñammitintama wondore ma ƴeew koygal kono ma Allah holle Allah hokkani en Karunga Samba Gumala tafi koygal kono Samba Gumala tafi koygal kono waɗɗi o yaade temedde jeete lamgal dimagu ɓe gareɓe paaɗi jabiɓe taw nangue muti ɓe kaɓɓiti puccini dimagu ngu jimme makko ne ƴakka labagal mo walde mette kini subaka law Karunga tinani jooɗi damal bolol ha wuuro ngo nangga ɓe mbi Karunga wuuro ngo de nanggama o nangu wuuro ngo mbi fuutankoɓe o girñiti o naati nder galle to o ƴetti toon mana Allah ɗo kure condi e fetel piston o nangue junggo ɓiyi ko gorko ne wiye Berente Karunga o yaltiri galle o suyre mbi Karunga dogi Karunga dogi Karunga dogi Karunga dogi nde ko dogani haɓe jogui hayre wotere ne wiye Mama Donno o joƴƴi noon ɓiɗɗo o hokki ɗum Allah ɗo kure condi e fetel o wi so Jawranke heeɓi duuɓi 15 wawi jogade hoore o moƴƴi kure condi o naati galle o sira mori haɓɓude mangu debbo wone haɓɓude mangu o dadi o waɗɗi kanko Karunga Jawara o felli dimaɗi nangude ɗum gondi ha Allah sara o yiyani piidi kawgu o fusi kanko Karunga Samba Gumala walde mette ɓe pini subaka ɓe ƴetti cengle curtinade waɗeteno kosam kaɗam yimɓe jara balɗe ɗiɗi tati tawa dolani omo haɓi cajungo gueɗe joyyi fetel pisto e mbagu mo sinni gada yora ɓaɗo ware cangol tokoñini o tawi ɗo rewɓe sarkulle ɓene ƴooga o yon jiyanani ɗo Karunga Jawara mbiya gorko pullo aɗa yooɗi min jiiɗa holludemo o boɗɗomo Allah bonɗi o yenniɓe mbiya onon Fuutankoɓe mbawɗo tan ko yennude hay ki jamɓe mawki o wi mbiɗo woni ñalanno Karunga ya sa tawimo ɗon hande yumma walla tawko o dillindima ngo tawi Karunga ne fi sogone jawoy Karunga ne hoɗa o salminanimo o tintinani o addi fiyande Karunga yeeƴaki jawoy Karunga yeeƴi o waklindima ngo loowi fiyande ɗiɗi ɓere o ari hawri wujje men mo addi fiyande Karunga balli fetel mum jawoy Karunga wimo Karunga ode ko ñeeño wiyete ko Samba Gumala o yaha so ñeeño adima rimmum mamme haalat ɗum to laaka rewante mo waklindima ngo mo loowa fiyande makko tan ɓere Karunga toɓɓi garbusi yeeso e caggal kure nde tawimo dow ndimago to dokke liƴƴiyal kesgal heeli Fuutankoɓe kaptaki ɓe coppi loosi ɓe mbaɗi gattandu ɓe pali hen Samba Gumala ɓe gartirimo ñooro ma Seydou Oumar mami jungum fawe ɗuure makko wimo Samba heeñima sani yiyanno ko jiyatmi ko ama wondanta Karunga kono wul noon kure ɗe mbartama kono ɗe bonni jiɗiɗirgol ma Samba safra lebbi tati Seydou Oumar wimo Samba no woori o hirnoyi jeysi o wi somi ɓarima mana jalambani mi dadi wuurdata fol maɗa mboɗo wawi fellude
Saykou Mar wi bisimillahi kaɓɓe dimaɗi kaɓɓaɓe tafi koyngal ko o wi so karungo woni mbiyamamone Jabibo o yetto duppi Jabiɓe karungo yalde karungo fayi mari koya o wi so karungo woni o wi so karungo Jawara woni ɓe mbi karungo fayi mana Kerega o duppi Kerega karungo Jawara yalde karungo woni mi karungo fayi mene mene ɓe jettiɓe duppi mene mene karungo Jawara yalti kanko Cheikh Oumar o noddi Mamadou Hammad Kouro wonde nanguire kono Cheikh Oumar temedere gorko so wiyama ujunere gorko ne dawa temedde ƴeena e lime kanko nanguire goto dawda e men so tiso bar yoni yimɓe ne peccoɗe juuloyo o yawo juuloyo o lomto temedere gorko ya juuloyo temedere gorko wa lomtade mode makko artide o wi Mamadou Hammad Kouro ar dawan karunga Jawara on dawani karunga Jawara gaɗa wuroji mene mene dimaɗi nangodiri guila subaka ha nangue muti ɓe darni boɗe o ɓe paytodiri pucci goto fof waɗɗi pucci goɗɗon joftoyi weeti subaka Samba Gumala mana Mamadou Hammad Kouro arti kanko karunga ari ha toɓe kamnoɗo goto fof itti pucci goɗɗon totti ɗum ɓe kaptani Saykou Mar arti Mamadou Hammad Kouro arti wi Saykou Mar o haalani no yaari ni o wiya karunga tubata mene mene mawnata o noddi Alpha Oumar Ceerno Bayla o wi gara dawana en to Alpha Oumar Ceerno Bayla haɓɓi koyngal kon deke pullo goto bolaje ne wiye Palel Bolar capital mabɓe ko Kula Kanni o teedi toon koyngal kono waɗi jingude Saykou Mar o hawre Alpha Oumar Ceerno Bayla wiyete Kama Timmi ɓe nangodiri ha wonde nde boni hakke wonde nde bonde ɓe mbi ñanden Saykou mana Alpha Oumar Ceerno Bayla meeɗi hudde nden haɓe gardi ke mana kerol bakuna e ñooro ɗon wolorɓe bonni kono Saykou Mar o ɓe jogi ɓe koosi ɓe mbi Alpha Oumar Ceerno Bayla metta mana o huuɗi wolorɓe jewdi mumen ha hande hen pullo bolaje wonde 1.5 naggue so wona ñooti naati saare ñooti horde yoɓa ñamata e nayyi warti Saykou Mar wi Palel no mana Alpha no woori o wiya min kawri koye koyngal kono ngal min dawanano oy to ngal ummori won o so wolorɓe Palel Bolar oɗo kamruɗon mamɓe oy Kama Tinde oɗo ceertuno mamɓe oy Keeri Bako ɓe pofti Saykou Mar wi kamɓe ɓe kamɓe ɓe jetti ɓe duppi mene mene karunga yalti o fayi Basaga kangurankoɓe Basaga bismi karunga o wi ala mi tiiɗiri ceerno hoore noon kanko wawi mi wawi on ɗacce mi ɓenno ɓe mbi ala bisimilla o wi ala ɓe persimo ɓe cuppi temedere bañowo ɓe mbaɗe nder ladde mi kono Saykou Mar o ari jingol Saykou Mar wi on to karungo woni ɓe mbi o fayi Basaga dimaɗi kamɓi ɓe gari ɓe paandi Basaga Alpha Balobbo Bocara ummi Masina ene arde temedde jeetelam ngal dima nangi koye mumen no aynaɓe baali ni ene jiggaɗa karunga Jawara ɓe paali kono Saykou Mar wiɓe minen komin fulɓe onon kon fulɓe mboɗo haɓay bamrankoɓe ko wondi on hen Balobbo wi komin aynaɓe baali sa rewe ladde a bonnal ladde nde Allah humpitimo ko jam fo wone guite Balobbo o wi kono yo rutto addu e lawol jeema ɗo ene jeeya e calli ko renndin Saykou Mar e Masina ɓe
ngari ɓe nangi jeema weetani mana ɓe nangi basaɗo weetani ɓe juuli salade ɓe nangi wuro ngo kankurankoɓe basaga ummi kono ballobbo gol temedde jeere lamgal ndimmagu e ujunere gorko mana cuɓanoɗo mbaɗe a nder ladde ɓe yuri caggal woni kono mana aɓe kaɓa sey kumar yesso caggal ɗum man dani hare basaga bonde ɓe goɗi hen ha boni worɓen coƴƴi toon e caab ɓen garan mbaɗɗi ɓen garan gajji ɓen garan ndinki dimaɗi jaɓɓa e becce worɓe sey umar ne wiya kaɓe ɗe enen e allah gondi yimɓe ɓe jani ɗonka Farba Sow go ari wima kodde lamin kodde siré kodde Saydou kodde Adama jaaruɗo makka koyngal pelliji Allah jiyaadi Allah jungo mum a waɗata feere yimɓe jara andude konoma yani ɗomka so neɗɗo maaye konu e batte ndiyam a yawta kafa siré ana ñawtade mo sono jogui inde Allah wotere mbi waɗɗa joni yimɓe jara ɗum Farba ne weeli ɗem ɗo mo joguino faandu ene wonno e bolol makko faandu walla bolong le gila garbus puccu makko o witto ko Farba nda yara Farba yari tottu goɗɗo yari tottu goɗɗo yari kala donɗonoɗo e kono he yari ndiyam ɗam gasani taal noddi ceerno Bohara laaɓɗo comci laaɓɗo golle laaɓɗo mana ñiire mbiyamo ba so ceerno wi dokkal ne harmi woɗɗoyani e ɓuurano faccirani suudoto woddu he Allah yejjitani alde hakkude hokkoɓe hokkete ceerno Bohara Alpha Ba albarka ñande hoore fonde albarka ñande Dakar albarka ñande gallam nden noori noddi ceerno Saydou Nourou Mamadou Lamine to Paate Gallo o nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam feeñani ɗum ha mana natti sikke mbiyama Pullo Ba Basiru Ba mi wi so tawi ko baraji dartata dardamal jama cakkoɗa miskino Allah so inde Allah dartata noon ƴewata ko ceerno laaɓade baɗon ceerno Mamadou Belli ni to sorimo sa ƴetti kalis ma are ceerno darti inde Allah a tawi koygal tuba makko no sorti lutto Allah jabaki ɗon so tawi ko inde daraja e dawla hokkata ko ñeeño ngara kala jooɗi haala ma mbawi Gallo so yimɓe tato jiɗima ɓuurani banɗen Fouti woni nder so Gallo yiɗima ɓuurani banɗen Foutima so ceerno yiɗima ñawdima dawi kono artani Foutima so lamɗo yiɗima banɗen kulanima Foutima eɗen nodda jatigi Babara Kombi mana jatigi ñuma Soro Mandi Samba yooɗo otoji laaɓa wutteji jooɗotoɗo bati fillo ummo yimɓe dewa e mum haala waɗe law dewa watɗo wiyete Samba Kane albarka ñande Madina Allah heedi annuli kaltoyo mi wima so neɗɗo maayi e jeere kañum taggi hoore mum jarani kene waɗe taggi am kadi aɗa andi woni e wuuro ko yimɓe nayi ene yooɗi tiiɗani ene tiiɗi yoɗani e yoɗani tiiɗani ene tiiɗi ene yooɗi no Samba Kane ni ene yooɗi tiiɗani gona e wuuro aɗa jogui jawdi ala endam aɗa yooɗi a tiiɗani ene tiiɗi yoɗani gona e wuuro aɗa jogui endam ala jawdi aɗa tiiɗi yonna yoɗani yoɗani tiiɗani gona e wuuro ala jawdi ala endam soko ɓitti a eggat sutimuñagal ari an fawete ene yooɗi nde tiiɗi ɗo ko honono ma ni wona e wuuro aɗa jogui jawdi aɗa jogui endam Samba Kane mi wima wadde galle wadde wuuro jiida koye ane Saydou mbaɗɗon ko wuuro wona galle abada on lumata ko koddiɗo mo dañi koɗo yo wal toon a weeta dago ma hommata ko batte wonɓe Kane an wiyete tukkal ngeloɓe huuli suusu boowal walata mi wima hamne ñalade fof ko ñalade ƴiwonde fawa yallah nangue fuuta tan tooɓa haɗa dawoɓe dawde taw toɓɓani an noon ñalade ma nde wona ñeeg ñeeg de ay capade yeeɗi kono wiya kunel yitere pargal yettoto nofuru on suutisima mi yimmi nani
nuli kaltu yo ibe baba be tini mi fayiga ibe baba be tini mi fayiga wonno nyeja ko yeyde bamu sada yeye bamma yey jogino bamu e onon jamanu kanko Cheikh Oumar koddada maysil masire sam dem bani mutta dimadi ne jirlo ha Allah sa yoni karungo jamara fusi o wido karungori be bi o fayi dombi jaani wari dombi jaani kanko karunga domba jaani so wi mo karunga benno min komi tubo say Oumar ari dombi jaani domba jaani so wi min bennu min mi tuubi karunga benni komi tubo o yala mi holakima o yala holu mi yala mi holakima wadama holade mo jaaji tati mo jaani jawando jawra ke jaaki lan kadon jam fo o min mi jam fata ko وجي شكون نتلنا وجي زمان حق نجول بي الله قال أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد عبده رسوله بيجول بي كفر ناتا دينا على نقول كله Cheikh Oumar wi mo to karungo woni o karungo nene ñeemina wa tawi kanguran ko be ñeemina goto fof naɓe jaayirgol makko duballe we duballe o yettiɓe mbimo Cheikh Oumar bisimilla ñemina o jooɗi donc mo jaani so hoti galle mum debbo makko wimo jama tuubi a wonti makkiɗo fuutankoɓe mais noon dewgal men boni hannde addunomi e galle ma e an ka lamɗo min komi tanum lamɗo komi tammi dama so aɗa resa kono noon tuuba gonta makkiɗo fulɓe ne kurtotomi e galle ma mi arde capannayyi makkiɗo dewgal men boni hannde teddugal fo noon a teddini kam siko teddugal debbo e dewgal ɓurta haɓay nawlu mo haɓɓe o hokkelo sono fiya ɗum ha ɓerde mo sukkito a waɗini kam ɗum kono dewgal men boni hannde o windi Cheikh Oumar lettere o murti o yardi lalgal hor rawane Cheikh Oumar noddi kagurankoɓe o kokke kam temedere gorko ñeminanaɗe aɗen ciftorno jawno wona jawgal wona jawi andi bone demba jiim dol mi wima jawanɗo yo tawre tati kañum jeeyi jawanɗo yo tawre haqqille jawanɗo yo tawre mbadi jawanɗo tawre jawdi mi yamo jiim dolle albarka yidde albarka nafoore albarka teddugal Samba Kane sa tawi dimo rewnaki tati hayso yooɗi faɗɗani e ñalade de wallahi o ala mabo ala jamanɗo ala dimaji hayso yooɗi faɗɗani abada kane diallo jim dolle so neɗɗo am mbi heƴani Samba Kane so tawino wonano konngol ngol ko Allah jeeyi hono ma ala min mbima hono ma ala en ɗum wodani ko Allah tan waɗimo hono mum hono ma weeɓani wiyete wona koɗo fof warne ngari wona jibinade e gay fof waɗe kalaldi ko heewen koko tappete ɓe wima noon Samba Kane nde Allah nodduma nde haalanma nde taw yimɓe ne ɗaani so wona ɗum ɓe jukkitta goto a ñani wade no mbaɗani e onon jamanu kanko mana Cheikh Oumar o ƴewane kam temedere kagurankoɓe ñemina mbaɗi batu tawaɗo fof ellina aɓe jogui jamaroɓe ko maka ma gasa wari berato e ba woynama onon kon conkito berato koy o ya Cheikh Oumar ni dañi haaje temedere gorko oyi poussé batu
jare jo yomo ko makama ga se biida yoni temder lamgal di maw mbay de betat adandi haji Cheikh Oumar kan ma jam de leli ha weti o habbindi ma jare jo habbi mi jetti damargal Cheikh Oumar Cheikh Oumar bi bismillah o yanka wi ana dañi haji temder gorko o ya laaji ma Cheikh Oumar wi yoni temder lamgal di maw o ya lambi ron ko fewnude Cheikh Oumar betti dim ko kure condi wi mo nda yimmi ko gaddanomi domba jani so o ko min o yolbi taltalon di magu ñi di magu kabay jamber lamgal kon so den kabay karaji leydi jare jone ko dum yam kawduran ko be kartan ko be masalan ko be jawaran ko be di kidima a dawri ga mayde betta o makama gaso yetto namudire domba jani so anangi dare hore kar ko fay dum gadaji hore weji juude o habbiti o habbi ɗum o addani Cheikh Oumar Cheikh Oumar wi domba jaani so tum maleɗa o wiyala debbam jaɓani han kadi mi jaɓata on hirsa o yorto karunga woni ɓe mbi o fayi to wiyete mari koya dimani kamɓa ɓe gari haɓe paadi mari koya Cheikh Oumar meeɗino arde ɗon e koygal mum nangue hoore ted seeɗu babran ko min jaltino komaji men o walata ɗo ɓe ndiwo mo yeehi ha gaɗa wuuro baylo goto wiyen ɗum mo ɓuri mo yette katte o abbimala Cheikh Oumar mo wi neɗɗo jeeyi galle mum neɗɗo woppitake nde ladde ne songue arwala gallam ha weeta Cheikh Oumar ne andi songuetaki kono añi bonnude teddugal wari hawo yetti Cheikh Oumar mana o bismi Cheikh Oumar o yeyi nder nguuɗo makko addi gertogal Cheikh Oumar hirsi gertogal wi ƴewanam mbiya debbo mo wattani ellade aɗa defanami gertogal ngal o ƴeewi ko ɓiɓɓe makko rewɓe mo wattani ellade yetti joni sara Cheikh Oumar ɗo Cheikh Oumar ne wiyamo ɓoriri ni taguiri dani omo loota sagguiniri ni o defi o defti Cheikh Oumar ƴakki mana ñaami tewo hirti ha gayni hakke o jamma mettedemo o ƴetti ƴiye ɗe o waɗe kala makko hanndi toroɓe ne mbaɗiri ɗum lasirani hande en noddimala Mouhamadou Seydou Banna albarka ñande jum ceerno Malick Samba Tara Abou Samba Tara ceerno mbiyamo Ndiaye noddi Dambo Darde juuɗe ardi ki celluɗo ki jawɗo dokkal wiyete yer liiden o fewjantaki har kaari jaɓe e tawede Abou Cimmo waɗɗo nangue nangue tello nangue woppe duggata e sandal mur less passé si bo rewata less mbiyaɗo albarka 2005 mbi demba men ƴeew oto min jarata auto jara koyngal albarka corke jip corke min battini kanko yer lideli frasal mi demba me ƴeewota a bada min jara auto jara koyngal albarka forde forde américain duuɓi kabini 4 mimi sa reggudire dimo ene yinmane waɗɗi aɗaɗa yara koyngal ka ñeeño so yaare finima walla ferkitima feɗenima taƴi kawɗo e ma fof yo fiyen nuttoɗa dimo nawani so dimo nawima waɗɗoto mbaɗɗoriɗani barima Sambari Hussein mabo koɗo eɗono masina to o wi sa ƴetti kaɓirɗe pucca waɗe mbabba somo limo meli koyngal ma calminɗomo fof ko naafigue Samba Kane ko minen kebbinirimɓe ɗe ko noon kewani so sokkama ƴarama ko yewi yaada e guufi ayno ñeeño wayi mana mettude newde ni sa jolama woppude ɗum ne yaawi kewata hen ko hujjaji a waɗi ni kaari kaseta malli kam min mayirama arani jonaden en kawri nokku naggam de a salminani so dima heewi hujjaji e ñeeño tan yiiɗi ko wasde ɗum
an woni huto jogo wawa sawro e onon jamanu kanko Cheikh Oumar o habbi kala ka o dawri noon o naadino wonno hakkude makko e mbaɗa koyanaaɓe wara o faandi wuro ngo o beele nungu morini wuuri ɓe mbiyamo wuuri o noddane makko nungu mori nodda ari tawi mo gaɗa wuro ga o wi aɗa andimi nungu mori wi ala mi andamo wi ala ceernaji garnoɗo ɗo mawɗo wiide wala wure babranko mbi mbal tawi wure jaltide komaji mi diwa yeehi ha nder ladde gabbida ɗum gartirɗa ɗum o wiya on wiyete ko Cheikh Oumar o wi ko min Allah ko itte watta nden komi goto hande mbaɗa de koɗum o wi bisimilla o wi mi nani karunga jaware moole wure mboɗi duppude wuro mo o wi Cheikh Oumar min kay hannomi tibde komi yiyanima o duppi mari koya karunga jaware yaade o nangi wuro ngo tumnimi aɓe ñaadi diine Allah o hokki wuro ngo baylo numu muri o ha hande ko wayimɓe kantenaɓe laamoto mbaɗa koya min jooɗi aɓe pofto wi to karunga woni ɗum ni karunga faati jabibi wuro mum hilmu ɓe garti ñemina jamma goto kanko Cheikh Oumar o noddi arɗo Ali Djerib ko pullo mbantulaji o wi arɗo o wi nam beelon fulɓe kam o ngalano gandal ɓalawal o wiya yaltani min de ko waɗi aɗa namno o wiya yo karunga jawara jiyata kefere o wiya o wi mo fenata wi kam kurus latti wawandemo yen dutto e gandal ɓalawal o wiya ceerno pannomo yamirore mi yamiri arɗo Ali Djerib addoy bataji mum addi condi mum addi ndiyam addi feere o ƴetti ndiyam ɗam o waɗe feere he o waɗi hen condi ɗo waɗi hen ɗaɗi ɗi o fi feere nde paalɗi ummi pusi ɗaɗi ɗi ndeddi o jali o rufi ɗam ndiyam o watti kadi o fi feere nde ɗaɗi ɗi mana ndeddi paalɗi pusi o jali o rufi ɗam ndiyam o watti kadi o fi feere nde paalɗi nde mana pusi ɗaɗi ɗi debbo o jali Cheikh Oumar wi mo arɗo Ali Djerib ko ɗum woni o yo kefere kuɗa de mayta kam goto ma o dañimo mayde o welmo maydan ɗo o wino hooreɓe kuɗuɓe o jonno mo maydata arɗo wi hay soko mi toroɗo goto wiye Lamba Bokhari Dia Guédé wuuro banggue asko ko kawmum Cheikh Oumar wona oɗon fof mbadde kam e karunga warde karunga e warde ujunere bamranke caliɗo Allah foti Cheikh Oumar wimo Lamba ko an o wi wi Allah waɗe ma barke arɗo Ali Djerib mana waɗi feelde fi o nangi karunga o nangi Lamba Bokhari so noddi karunga noto ko nder feere ndiyam so noddi Lamba noto o deñi feere nde o wi asane darde sagataɓe tata o asana gaska darde sagataɓe tata o waɗa e cegalal o tellina toon o welti o golli haw gayno o yalto dillini ɓoggiɓe cafe mum o Cheikh Oumar mi nangi o ɓocciddako o waɗi ɓe nder jiifa makko so noddi karunga noto so noddi Lamba Bokhari noto o hokka golle ɗe kanko arɗo Ali Djerib o ummi ñemina e koyngal makko o fay jaɓini ware o faandi galle o wartini jungo ngo o wartini koyngal ngal o woppi huɗukko o naati galle mana karungo o nangi hoore makko no mawɗo kallisaɗo ni kono noon o ƴewata ko haaju makko o ruume galle ceŋɗe fof o iwri o ronki nangude karunga ha kawle beeti ñande aljuma karunga ɗe dawi waaño o jooɗi damal bolori ɗo kanko arnamo tennito debbo karunga jawra wiyete ko Sile Mori ɓeti muudo gawri ha heewi ƴetti leppi jeeɗiɗi cañaɗi o wi nda ƴewanami joɓano mana denninomi leppi ɗi joɓa ɗum muudo ngo on sa buuɗiɗi buujoyi ngala cukalel ngel roodi gawri ɗe wirti arɗo damal boloru
o wi arɗo to jaata arɗo wimo cukalel gaay to jaata o wi sira mori wiyam ƴeew denɗiɗo leppiɗo muuɗo gawri ngo woni jebdel o wi arti gaay gawri ndi onon rewɓe aɗa bonno nguura nawtu gawri ndi nder galle hokkam leppiɗi mi ñootanma o heɓe leppiɗo woni e rendinde cukalel ngel yetti haalani sira mori sira mori ummi nder galle toon e daago ari ha yetti wima mawɗo pulla a jarama de o yenen ndenni o wi debbo am rag mbatta ɗi leppi noon o yay joom gallan biyeteɗo karunga jamara o wiyey o wi kanko warno babam ceernam wi somi sakkota ko leppi jeeɗiɗi kanko jogori warde o wi onon rewɓe de ɗo ittata mette neɗɗo wara bamma resma o wi ɓarimi an wawa ittude mi ala ittowo o wi sa heeɓi aɗa yiɗi o wi mboɗo yiɗi o wi saɗa yiɗi haallam sirlu gorko ma o wi so tawi gorko ma jaɓani tubde somin mbari ɗum so tawi ko ceernajo mawɗo resma wona nema yaltani junggo ma ko aadi debbo e cukalel mana debbo e ñeeño yidde sorde less jaam o yeyi joom gallam mo jeyata o wiyey o jogui ko jinnene wiye pende jara jinno koyngal gotal junggo woto nofuru woturu hinere wotere yitere wotere on no hokkimo gabbe makkari so mocci indema subaka waɗe gabbe makkari o fawetaɗo fiyen fullaka soɗo keli o waranma ko law ene joguimo hokkimo feere nde walata lasnamdude amen ne waɗi coccorɗe jeeɗiɗi so firi o gabbire feere nde dow danti dow huufa hakkude koyɗe makko ɗe o socco coccorɗe jeeɗiɗi ha fota feɗiɗo makko koddaɗo o ɓorno tuuba bas dow ɗaɓɓitto wakko wudire kosi nde o daddo lefol ngol gorko fof mo haɗi jaɗe no foola saɗa jiiɗi foldemo garon guila o finani pindininomo kure coɗɗi o ronka soccade coccorɗene salo haɓɓude puccu ngu son kaɓe makkon poolam ɗum ɗo mana arɗo ali jere fannode rendini leppi ɗi tottimo yaltide galle o suyre o waale koyngal makko o yetti o haalani Saykou Oumar alhamdulillahi Allah tagui ballal ɓe keblini juuli tisbar ɓe kirliñemina ɓe pay jabiɓe dimaɗi mbaali yaade ɓe juuli salatu ɓe nangui jabiɓe karungal leli dow daɗɗutana ɓe nani kuroye condi o girniti o balli feere nde o gabbin dow daɗɗude o waɗe soccade o socci coccorɗe nayyi o ronki jokkite tati ɗe kuri ɗe mbatti tawdemo dow daɗɗude o girniti o ɓorni tubba o wakki wudere kosi nde o dadille fullo jitti fetelo o telli o felli ha fuutanko men ɓiɗɗo bonɗo fini ɓe nammodiri e makko o riima ngal lasal ha woɗɗoya omo dogamo fellitiro caggal o ara o wi sira mori haɓanam ndimangu haɓu ndimangu sira ne yaltira kakene ɗe goɗel gotel gotel hankkadi jolni janggo ndimangu ne diwlo sira addire lamgal banggue addire faram banggue addire taltalol banggue addire ɓerɓerol banggue addire tefde banggue addire laal hirkagal banggue addire lukre o banggue laabi tati mo yama arto tawa sira haɓɓani puccu ngol o wi sira mori ko hatma haɓɓude puccu ngol somi tawtigol haɓɓani mbaɗ noon bamma ni noon mbaɗatmani warete o riwi ngal lasal ha wonɗi omo doguire caggal am arta sira huuli haɓɓi ndimangu sali haɓɓude marñade nde mo doguire caggal haw ari o sawdi puccu ngol o sikki mata ko kaɓɓagu nde koko ñappalde o loowi koyngal bere o ƴeŋƴi omo wonde fitina hirki o rewe makko denke leydi jungo hettiko dow e garbouche en naggue taltallo puccu ngu denkademo taw lamba bokar ne sawdima sakkimo mana kuren less naftiɗo ɓe tullani ɗo gofani ɓe nangui ɓerde nde o yeeƴi o tawi ko lamba goto fota felludemo kañum heede makko o toɓɓi lamba junni ɗo bamra mana jaare ɓe pirliw jawara dikko ana wani gacce laakara an heeɓi habde Saykou Oumar duuɓi joyyi jamaragal kay ɓurani barnoɗomo mbaɗa ɗum jawara dikko haw serte wonki ɓe tagui leggal dande makko mbaɗe gabbata basir ɓaala Basiru Kane
Bashir Ba biya Samba Kane en barkini momo de kan radio Sahel Nioro wandu naatiɗo e faaru gerte noon ƴakki ha ɓooyi si ngayel jali ha ɓooyi ndu woyi ɓe mbi wandu kono woni o wi ha mi wari kamɓe ala poos Hasim Bilal noon tarabal beede e oɗon jamanu kanko Karunga ɓe ɓofti mana galle o ɓe gardani Seykou Ba mijiraɓe ɓe mbiya tuube ɓen mbi ala minen Seykou Mar ndendi ƴiƴam o jaɓani fof min jaɓata ɓen donc na kirsa maccuɓe mbiya tuube ɓe mbiya ala minen komin maccuɓe Karunga maccuɓe kay sene mananana konngol kalifu ɓen donc na kirsa ɓe mbi jaareɓe onon ne tuube jaareɓe mbi a somin tuubi Karunga ala kono no ɗum laata ɓenne donc na kirsa Seykou Mar wi Sira Mori o inama o haalnam nemaji gorko ma waɗanno ma hade mi resdema mi ƴeew so mbaɗa wawi ɗum o jamti haw gayni Seykou Mar wi temedere deftere ñaawe debbo jamtiɗo gorko mum ɓe ñaami mbi sariya wari Sira Mori si bama yiide gorko goɗɗo janggo kadi o warno gorkam ɗum woni Sira Mori hirsa kono juttama e Seykou mana Karunga jamara ɓiɓɓe mum rewɓe worɓe ko cukalon nawta Fuuta wi ko biyeteɗo Sallu Karunga on jibini bamum ceerno Amadou Ibrahima Daɗel to Ndul docteur wonen to jaare Basiru Kane Basiru Ba Pullo Ba a yiyam ho pulago ko so rewen ko ba rewen ko bari rewen ko Diallo rewen ko Dia jibini jettore jeegom jante joyi ɗe jibini demde boli ka korere jeeg min mbaɗanima siwoynire banda Nioro Sahil radio Nioro Sahil ani yiɓɓe ma e sehilama fo min barkinoroma ni Karunga jawra wadde Seykou Mar ɗo woni Seykou Mar hakkadi yaade diwa am ɓennude segu kono makko famɗiti ɗum woni juttugol makko Fuuta haw addoye koyngal kono allahumma salli ala rasulillah eyi a jarama Demba Hamme Siley golle ma jooɗi peewi hanti kam natti Hamme Nele Mamoudou Nele Maham ala hanti kadi laaɓi tigi Demba Hamme Guissé ari ha ɗo e nder leydi Nioro o jokkodire e radio Jam Sahel te o jokkodire rendo Ñorankoɓe ko adi hande kadi ɗum hesɗiti on jarama ha ñande wawtude wonde